An ko Saliou waɗi Saliou ko waɗuɗo baaben hajja o waɗi ɓe fii jawde maɓɓe ɗi min anndi ko ɗum minatama ko ya wattum doy hila ñettade koy kono a waɗe doy siɗa faala nangude ñaari sa wi to ñaari ɗum dogoy ko wawi no ñaari wat doy a partir de hande mi embauché patron ɗo simi alano kam wonde patron ina bureau mam ene halim depuis quand wonda patron ayilami komi woni patron halim ilamima ɗo fima weɗila ari mi yaali sifama hay ko ñaamaɗa andi ala hay ka waaloɗa ala iɗa ara ɗo e fenan gollan e hollugollan keesje ɗum andi fusala boydijo hay a miijotota ko fiyalla mi tey bas et puis sa jaabi kelan ɗo mo goto mi itta joni mone an on a kiyami mi moɗo fiyalla Ambiance African, so time. Ambiance cooking up. Ambiance, yare wading ambiance. Yetuka posang watabonam paong. Ambiance, yare vegan ambiance. Yetuka jifang watabonam. min mi annda ɗum ɗo mimi tefa ɗum antiɗami mi wawata yamtude ɓawo mi wowa si oto ala mi wawata settude an tiguiɗeɗami ok joni ko neniɗa hono nanɗa ko andituta aduna sanjay quoi o tawɗam namma ko garage juste quelques heures ha ɗum noon ko an andi de sa ala oto yaw nde heɓuɗa oto o aranayla yalte ɓaɗa andi mi wowa yaltude ɓawo oto ɗum noon je suis pas de ce genre fille antiɗami joni ɓay ko ɗum layade quoi si min ndigo oto mi yaade ala problème nde hendiɗama ɗo a taway même pour ça avancer non mais ala tan ni tu change ni tu te pas awa anda feeti oɗo feeti sike nde hoore makko blore wotere manka min adadre goto mi seppa awayda ɗen min ko ɓe oto ɓen fanni a heɓa loto nayi siɗa mari oto ko enen min ko ɓe oto ɓen mi gollidata je accune ami nodda joni ton si En fait, moi, famille m'a imposé un bon nombre, non? Parce que elle t'a dit, mon fils m'a allé me dire, mais elle n'est pas venue pour moi. On doit y avoir un. Il fait mal parce que ça fait combien de mois depuis que papa a fait une radio, le fils m'a allé. What the hell? Mori mano rigi le kai di info. Minna modi ande ko cousin. Ai ne ko modi mane. Na modi an few. En tout cas, non, mi ala. Joni ta hawli fore bay dande o sali bonɗo neɗɗo mo ne ha ƴettuno kum fo jiiɗidiri nder kanjere magasin tokkiɗani ɗum ɗon ko ɗe régilé taw ka tuma ɗum ɗo régila ɗum joni lalli o après an usmasi nde hande hon ɗoni En tout cas, donc mi ala on famde. Joni walle lam ɗum mi tawi tasam parce que ko babi ngangati. voilà ko babel maji ko on ɗo nayani feɗɗinamano mi haari ko haaji mano
wano commande de auto ote auto je den do hewti ka po ne batali ya non gutti go ka do a commande mais comme il a habitation et voilà faire en tout cas ministère quand même ministre de l'habitat be commande de 4 mais ara ko lam crise on quoi andi wadi non commande naka forme na conteneur il y a pas de problème c'est un rapport OK joni jango da do yawde rapport likintingo affaire il y a pas de ida transition oui femme inchallah femme ça kaydi jidi joni mi la nodda téléphone la yawde to bo toujours hare no wattama mi non are mi inchallah inchallah Elle montrera ce qu'elle fait de mieux dans des créatures de taille magnifique qui rempliront votre cuisine avec des arômes merveilleux. Des repas élégants qui rempliront votre maison avec de délicieuses saveurs. Salam alaikum. Jarama nene hajja. Ko min nene Saliou Modibo hajja. Allah nandi ko fi hajja do mi noddiri on. Haray ko mi faala ko en etono mo intiniren hakkunde hajja e Saliou. Allah na andi ko dum mi noddiron ko yon wallanno mi hettira hajja mi wattamo e juude Saliou mo am. Acce mi torike o mi jeeji on. Odi acce onon kadi mi torike o mi jeeji on. Acce onon kadi wallon mi no hajja artira. Acce onon kadi mi torike o mi jeeji on min on ko mi jeeji on ɓay ko mi woni nene suka on. Awa ko ɗum wi ɗon min taw yenna o woye son wolirani lan no haray ko yennugol lan won ɗon gasi waɗe ko faala ɗon min mi muññoto min kala ko waɗɗon min mi muññoto ɓay haray ko ɗum ɗon ɓurani awa Allô? Ko copino kan. Bayde ko ɓeygu amen men jonni taali. So hokkitiri ɓeygu goɗɗo. An ko ɗum halduɗen depuis habbinɗa lan ɗo lan jooɗi habbi ma mi yi'anima ko ɗum jokkuɗa toon sa arata wowlani mi innuma non selu ɗum ɗon ko depuis loro mboɗa joɗɗini lan ɗo depuis kellori ɗa joɗɗini lan ɗo lan habbi ma i a fallan yawade ne Je sais pas. Il y a quoi? Non, c'est bon. Oh, fallan yawade. Ok, ton copain, hein? Allo oui. Minni heɗitolan fota mi hannama. Minni ko waɗɗa ko a fillitota ko ɗum hammaya. Enen ɗiɗo ka seedude wo hikka a fillitota ko ɗum hammaya. A faami ka? Ko waɗɗa kon a waɗi ko a sikki ko min waɗɗa ko hoore ma waɗɗa. Mais mi hollete ko hombo ɓeynata ada. A faami mi hollete c'est que mi alama haalande fus ko min jawiɗa ka. A hettay. Min mi yenani. On s'appelle. Non, c'est bon. Anton Daya. Reste un peu. Regarde, elle est partie, c'est pas normal. Abi mi jokkita mo min darata ici, min soulazay mo andara si Ali mo artay ko Ali mo wari ko c'est pas normal. Le petit là, je sais pas qu'est-ce qu'il le prend. Ah, mais Attends, je vais voir ça. Hey, sister. So time. Oh yeah. Rafitia, Michael Rap. Ambiance African. So time. Ambiance.
ok, falla yettide galle de ne magasin gi ala problème mais ni lanka parking ga kamiyeta auto jede nga we kamiyeta auto jede wowi exactement joni sa falama ade donc yewte tawalanka bureau ok joni merci joni ara a tawalanka Aliou Arido ene mino tuma fo kono na wate ne to et puis attends ani minani go wala na ko ya jiwe to a feta yuni kono na tuma edu kana golle falla Ana patron bi kombala non come mi ala ni bedo. Anda kwa wodu. Mais ala non, là patron mi ala. Si awatta na rila. Je te fais sortir ici, tu comprends? Yalti non langol le patron, ora come anda? Puis ya hala na jupe. Ola na be wa simple gollo ko mi woni patron ma. Est-ce afandi? Il to ga continuer à golle mari. N'importe quoi. Ma depuis combien de temps nga bioni wala arde? Mo arde kan ko yori mi noddi. Mo arde. Oh, yo aro talando de. Onu ñepuda. Mo arde. Fare mo no dai no. Aja. Wa. Wala boy tri ba. Avocat yo retardo na sera ko to kay di sumu woni. No ka su. Ayo yang sa. Aja dai kay di. Tulen jangali kay di do to. Yo wada kay di to kay di sumu. Ande kay di din taw. Yo wada ya. Signero kere, ngelo signero. Signa? Ah, quello sì, to kay di avocat un giorno mirando poi. Voilà. Di kay di galle di non sai giorno avocat kay di forma di la risata fondo ma ok, giorno avvocato di regolarizzare a fare fofi a fare banche in una fu. Ok, giorno noi vieni che vedi, noi abbiamo dai avvocati regolarizzare a fare fondi a fare l'anno. Ok, tanti giorni non dai un telefono se alla Ah, mi fa mal do ai fusgo. Così mi fa mal ai fus. Mi signi qua fi kay di magasin mo fi no regle ko dum war sin signi na go ko bay go kuzema Signi ma kay di mi jangali taw andon gon. illa holi kuzema Ma ko fi kay di de ko signata kay di ron ka jangol taw anda ko dum indi dum na problème bay go kuzema dum na problème Gasi. ko fi magasin mo dum Gasi lamba mo na do do. Gasi. So time. Oh yeah, yeah. Rafitia, Michael Rap. Ambiance African. So time. Ambiance go kingdom. Ambiance yare wading ambiance. Yetuka posang watabonam paong. Ambiance yare figeng ambiance. Yetuka jifang watabonam paong. Ambiance yare wading ambiance. Ayo tino ko minta na ko. Wala no kan ko di ko chuwa. Ambiance are figeng ambiance. Yetuka jifa wata bonam paong. Ambiance ko jinna mo fiyata fama singa uko to motor dansa. Rafidi mi mana madensol ama kono he ka fi alla wata bonam paong. Kala no dansa ay sokka peda ambiance on albani orgi fota ka kimbo mari fala ka bari pena. Ambiance are wadeng ambiance. Posang wata bonam paong. Ambiance are figeng ambiance. Yetuka jifang wata bonam paong. Ambiance are wale ambiance. Oui. Ah merci, Dieu me dit de te sécuriser. Merci beaucoup. A famille. O patron Aliou. Kon joni ardo wono fala mi yono no fala mo nan taw yetaw ko makanko patron ali wombo hiude europon kon tigiri hiude europon
Ko honnon? Awa. Andi ko nini joyti entreprise mabbe ɗum. On nini o yata o nanta sona haɗama. Awa. Awa joni mi yayi? Awa. Yettikem. Awa. Ni nani nen? Ina ada metti non. Awa si adari mi anay mari da. Awa. Yes. Awa. Allô? Oui. Ah, ok. Ko fi buɗɗi. Ala problème, mais sagon addeno kaydi jiɗin taw. Tuma kaydi jiɗi ari mi viri fo mi dari tay fo en pek. Fi buɗɗi na problème. Fi kaydi jiɗi wonta problème, step problème. Voilà. Sa addi kaydi jiɗi joni lanka bureau. E yawde ni ka bureau lanka kalkilla fokkiti ka bureau. Sa addi kaydi jiɗi Inshallah, sida yawda na mure fibu ala boy ɗum waɗa tayn a faami ko wima ko fibu ɗin ala problème jolla yawde ka bureau ha voilà ara en joyi ok Tanti. Comment va tanti? Ça va? Mi atata ko tanti yo sabana na ko anduma ko wona dum jokkuda mi ronki wona ta yalta ko jokkuda ni kandel suuto ko nan ni nan metti be nani Ko ɗum waɗi? yo on ɗum waɗi on ɗum adduma e nangi tun nata yalta nden suuda haylo tun de tun haylo on programme mes partenaires voilà c'est pour ça. Programme uji won ɓuri programme uji andi Mais tanti attention. Tari am tanti fes mi ronka ni ma ɗum mi ronki fes attani seydina Donc mani korebe ça fait longtemps no Europe voilà si mi ari nami ida e mabɓe kadi voilà. Dawa ide gore maɓe ngoɗo ko adduma ko jokka ɗum ɗon ka Mais c'est pas du fait que mi jokka nangi tun haylo ko fi on ɗum ida acci ɗo e magasin mum kanko tun woni kadi e magasin Ok tanti pardon. kon ɗum adduma Dakar Bon voilà mi ɗo andi. wona fi hedde adduma Oui bien sûr. ida acciti ɗum ɗon nde naate e nder sare nde ida haylo Non tanti. jiwa yewtoɗa Dakar ɗo ida haylo to ida haylo ida acci ɓay ɗum koye magasin way fus ko wonɗa wadde ala ɓe tokkitumo yiila mo yiyala a fotama antali anda ko adduma ɗo Non mi ɗo yaade ko magasin. ko adduma Dakar ɗo kon ko fi hedde e fi wallitagol tan fi ka magasin ka de temps en temps la ko alimu wonto o wosi tawi an ala koto ka woni makko ba on ka ko gonga men la yawde to de temps en temps. Ah tanti taw seydi en plus kadi ɗo andi la jokki fi affaire reglugol kaydiji ɗi. kaydiji wonni kaydiji wonni ɗi ko jokkuɗa ɗum fo lan andi ko tout ça ɗo andi. ko jokkuɗa ka nder saɗo ɗum fo lan andi na hay fi kaydi lan andi ko jokkuɗa ko Mais o yeɗɗiti fi ɗin kaydiji goni. lan andi ko jokkuɗa ko mo yeya wola ko lan andi ko jokkuɗa ka sare ko hana hay fi kaydi andi min ko mi faala tinkina fi ɗin kaydiji waɗana lan ko mi innuma kon ko mi addirima nder Dakar o ko waɗanan ɗum ɗon acca wonata yalta ñande fijire to fi kaydi anani Ok tanti. No noddayɗam hande hombo tonton jo andi kon Sandra somo noddilan kala mo yo sodani moto heɓay noon de Yàlla wal. Sandra est-ce que na Saliou Saliou darimo fota ono nande Saliou ka O wawa wonde Saliou. o wawi de ono nande Saliou moƴƴano darimo Saliou saltejo. neɓa ma juuta ko Saliou ni yarmo tum moƴƴa ay nani haalane Saliou ni de Saliou ni. ko
Saliuni. O changé o Saliuni. O numéro non è da fattura. Bonsoir, vous allez bien? Ça va. Sandra. Ada. Come vai? Allora. Sina vuoi ritirarla? Ecco. Mais ça va quand même, car mais il y a aussi la car. Mais les mots, ça va. Ok. Ah, mais ça va. Ouais, cool, ça va, alhamdulillah. Johnny, l'année que j'ai rendu, quoi, mieux bien pour consommer dans le nom. Ouais. Ouais. Ok, voilà, il m'a tout à l'heure. Ouais, ouais. C'est pas grave. E kadi ɗo andi ko mi faala naɓe dossier ji mon ɗi a faami c'est bon waɗa no transport e kadi addanolan dossier ji mon ɗi ka bureau mi examen ok Merci. voilà toujours ara koye goto la yurobiro mum ha merci Merci. Sandra, mi haalanano makko Saliuni. Subhana. Jedduɗaɗam. Mi miɗo hersi hande. An hersa. A yalla ino mosa ɗum. Ɗeppi tagaɗo no change. Hey Saliu no change. Ɓandu makko ɗum fof no heccini. Sersa waray. Mo acciti affaire. Ande ɓe mayayno.